ƴeewe hannde yangeji meɗen ɗi iɗen keewi wadde hen ko wiyete réception hade mi haalde anytime réception e hoore muɗum wonko mbaɗaten hen gueɗe ɗum en tawarano ɗum hanki en ngalano ɗum hanki ha joni woni heddiɓe hen ene mbaɗa lenguiji munen kono réception woni saaha mo ganduɗa ko pottital hakkude worɓe e rewɓe fedde guiƴiraɓe ɓe ganduɗa gorko e debbo pottitoya e nokku mbaɗa toon comci koltiji tubakoɓe daneji debbo waɗa wutte kiiɗiɗo jaajɗo less ɓamir toon waɗa moori muɗum jogo haɓɓere piindi te ñotira ɗum ñotgol tiitgol to banggal coggu yaha jooɗo e yeeso taabal waɗe hen ɓiɓɓe leɗɗe ɓesnoje ɗum hankkadi ɗo kuccodire hoɓɓe maɓɓe ɗum ne yime ɗum ne ame eɓe dokkodira hay joni no wiyatano kadi jombajo gorko e jombajo debbo puttita mbatta amdi te nden waɗino jamanu en jogui tan herorinoɓe gamri ndi ɗon e woɗɗo kerudaki gamri kono hande ɗum watti waɗede hande réception waɗama hen wutteji ɗi wona pinal meɗen pottital ngal wona pinal meɗen piindi ndi wona pinal meɗen gorko o ñanto koltu tubak debbo ko koltu tubak sahani ko gorko o watta koltu meɗen ɓuuri hewde ni ko debbo watta koltu meɗen debbo kam wattaten tan koltu tubak ɓe tubakoɓe hande ɓe mbiɗen eɗen diwta e koye meɗen ko haɗen riwtirdeɓe pine meɗen ha gasnen ƴeften pine meɗen darteten ɗon e on tuma noon nde mbawen diwtirdeɓe goɗɗum janggen ɗemgal mabɓe mbaɗen pine mabɓe jooɗen jonde mabɓe ñamen sifa ñamde mabɓe hande ñamiro junggo ni natti weɓti goto foof waɗane lehel muɗum banggue joño ɗum foof ne yiye e réception ngaji ɗi te réception helmere nde e hoore muɗum wonko firti ko gandanɗa wona ɗum ko waɗete ko eyyi saabu ma woɗɗo jettiɗa mbiyeɗa réception donc a yiide holto yangue ngue woni walla holto pottital ngal woni saabu helmere tubaka réception firti tan ko jaɓɓungal aɗa teddina neɗɗo eɓe jogui helmere wonde firore hono ɗum en wiye accueil jaɓɓungal réception joƴƴinde rokkude ɗum teddugal kono enen en jiyani hen ɗum ɗon jiiɗen tan ko pottital ngal jirwo o ɗum ɗon noon enen poti wattude haqqille ko mbiyeten eɗen ñamba eɗen diwta ko beele ɗum ɓendani e meɗen ha gasi ɗum ɗon noon ko noon ɗum sifori gandon ɗum ko wiyete réception jeyaka hande e pine meɗen gonɗen koye nattinde nden noon so tawi en mbi en ɓuuraka oto nattinan keddoɗen ko gonɗen ko kolliren ko gonɗen ko jaltinen ko gonɗen ko e on saaha noon ma hen bat foɗodirde kono so tawi noon aɗa sippira e neɗɗo a lelima ajjima joɗima dow ma mbiya o liɓanima mi ronki andude on saaha holko firti jomgu eyyi